بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio Fotten Gollen Guinée, immorde Carrefour Constantin. Haray men salmini on, men weltanike on, men jarni on, men tolni on. Haray ko tooli moɗon. Meɗen wi'a on ko tooli moɗon e oɗo radio. Haray oɗo radio Fotten Gollen Guinée, wano anndirɗen non, ko radio wonɗo e wallitaade diina kan, ko radio wonɗo e jokkande e moƴƴereeji ɗin. Haray non enen kadi hiɗen haani wallitaade oɗo radio, hiɗen haani wattande yila, wallitoɗen oɗo radio, telemma ka publicitéji meɗen, e telemma kala ko annduɗen radio waaway en nafude, wakkiloɗen, wallitoɗen oɗo radio. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Si hiɗon waawi seenaade, ko tooli moɗon. Si hiɗon waawi wallude kadi woɓɓe goo kadi seenoo, ɓen kadi ko tooli maɓɓe. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama. Haray meɗen wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon e oɗo radio Fotten Gollen Guinée. Ko tooli moɗon kañum kadi ka laawol kisal. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en torki Allahu subhanahu wa ta'ala on ko yo jaɓan en ko feƴƴi kon e dewe men ɗen, e ko fewndi kon kadi e majje, e wonɗe e arde ɗen kadi, haray fow mum en torike mo yo jaɓan en. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, woni ko onon wonɓe nder la Guinée, woni ko onon wonɓe yaasi la Guinée, on fow moɗon, haray on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio Fotten Gollen Guinée e ka laawol kisal. Haray meɗen wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Haray non musidɓe julɓe tedduɓe, ko musidɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service. Haray meɗen wi'a on kadi, ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon ka radio Fotten Gollen Guinée ɗo, yontere hannde, inchallah, haray hiɗen mari ɗo karamokooɓe me'en tedduɓe, karamokooɓe me'en kelɗuɓe, karamokooɓe me'en ɓe tawi hannde e nder aduna Allah on no fanɗi ka ɓe anndaaka, karamokooɓe wonɓe e wakkilanaade jamaa on, weeruɓe ɓen ka appareilji meɗen, weeruɓe ɓen ka laawol kisal, weeruɓe ɓen ka Facebook meɗen. Ɗum le ko homɓe? Ko Oustaz Abdoulaye Bruxelles. Oustaz Abdoulaye Bruxelles, anndiraa ɓen Abdallah. Haray ko teddungal e moɗon, fewndo ɗo hiɓe Fuuta, kono inchallahu yontere hannde, haray hiɗen wondi e maɓɓe ka radio Fotten Gollen Guinée ɗo. Haray jamaa on yo hollondir, jamaa on yo hollondir, haray ko teddungal e moɗon, inchallah. Haray hiɗen wondi e Oustaz Abdallah Ba ka radio Fotten Gollen Guinée, Oustaz Abdallah Bruxelles ka radio Fotten Gollen Guinée. Haray ko tooli maɓɓe, ko tooli maɓɓe, ko tooli moɗon. Haray ko teddungal e moɗon, musidɓe julɓe tedduɓe. On weltanaama, on jarnaama, on tolnaama, on fop moɗon. Haray meɗen wi'a on kadi, on fow moɗon yo on weltano Hajja Ramatullahi Taka Diallo. Haray hiɗen wi'a ɓe kamɓe kadi ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, kamɓe e auditeur ɓe laawol kisal ɓen ɓe fow maɓɓe. Haray ko tooli moɗon, haray ko teddungal e moɗon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah walli en juldere nden feƴƴi e jam, programmeji ɗin feƴƴi e jam, layyaaji ɗin feƴƴi e jam, hajju on kadi no feƴƴude e jam, ko yettude Allah. En nanaali hay e nokku ka accident waɗi, en nanaali hay e nokku ka problème waɗi. Hajjunkooɓe meɗen ɓen, en humpitaaki hay e nokku ka ɓe waɗi problème. Haray tigi tigi on ko yettude Allah, haray ko yettude Allah fota. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama. Haray hiɗen wi'a tigi tigi on ɗum ɗo wonani en welo welo moolanaango. Haray no musidɓe julɓe tedduɓe, ko yo en weltano Allahu subhanahu wa ta'ala ɗiɗo neemaaji ɗi o neemini en. Haray ko yo en anndu ɗiɗo neemaaji hiɗen haani mo jarnude ɗi. En weltanike mo, en weltanike mo, en jarnii mo. Hiɗen wi'a alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray tigi tigi on hannde mawdu men on ko fii ko jaali kon kadi. Ɗum ɗo kadi tigi tigi on hino jaali, hino saakiti ka leyɗe men woo, ka nokkuureeji men woo, ka galleeji men woo, ka ngeyguuji men woo, e nokkeeli ɗin fow, ka laamiiɓe woo, ka laamaaɓe woo. Oɗo masiibo no gollitireede, oɗo problème no gollitireede, oɗo problème no saakiti, oɗo no lorrude, oɗo ko virus moolanaaɗo, oɗo ko problème moolanaaɗo. Haray hannde ko on kadi wonɗen e haɗude, ɓayru en haɗiino mo ɗo, kono haa jooni o accaaka, haa jooni himo jokkaa, himo jokkaa ka laawi, himo jokkaa ka otooje, himo jokkaa ka nokkeeli ka tummbondire, ka honno ka fottete ton, ka yiidete ton, ka yewtete ton. Haray oɗo virus no jokka. Oɗo non virus ko hombo woni o? Ko honɗum woni o problème ɗo? Ko honɗum woni o lorra ɗo? Ko wiyete fenande, alkazib. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en torike Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah newnan en no ɗum ɗo accira hakkunde meɗen. Ko wiyete fenande, yo Allahu on dandu en ɗum. Yo Allahu on dandu en ɗum. Yo Allahu on pottin ɗum e meɗen. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, nde ɗo fenande, nde ɗo tigi tigi on hinde jokka nokkeli ɗuɗuɗi. Hande si en ndaari, en tawoy hande wonɓe fenude ɓen hiɓe ɗuuɗi. Wonɓe fenude ɓen hiɓe ɗuuɗi. Hiɓe ka laawi, hiɓe ka laamu, hiɓe ka galleeji, hiɓe ka yeeyete ton, hiɓe ka soodete ton, hiɓe ka otooje, hiɓe nokkeeli ɗuuɗuɗi. Ɗum ɗo le wana ko moƴƴi, wana ko nafata, wana ko nafata en, wana ko nafata geɗal ɓe men ɓen, wana ko nafata ɓe accuɗen ɗo ɓen, wana ko nafata ɓe accoyten ɗo ɓen, wana ko nafata arayɓe ɓen, wana ko nafata wuuridaaɓe ɓen, wana ko nafata hay e gooto. Haray ɓayru ɗum ɗo alaa nafoore, hino mari lorraaji ɗuuɗuɗi. Yandi en torondiri, en jeejindiri, acce tertoɗen ɗum ɗo few, acce tertoɗen ɗum ɗo few. Haray yandi, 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 wakkiloɗen no ɗum ɗo accira, wakkiloɗen no ɗum ɗo iwira, wakkiloɗen no ɗum ɗo tertore. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi hande oɗo émission meɗen ko fii ko wiyete kon fenande. Nde ɗo fenande hinde lorrude, nde ɗo lorri, nde ɗo sonji, nde ɗo tampini. Haray non musidɓe julɓe tedduɓe, renoɗen, rentoɗen e ɗum. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wawen andude haa jooni no ɗuuɗi wonɓe e fenude. No ɗuuɗi wonɓe e fenude. No ɗuuɗi ɓe tawi fenugol kamɓe hiɓe yi'i ɗum, ɗum ko solution. Ɗum ɗo na solution. Karama ko ɓen no maaka, wata a fenu, hay si tawi a tampinte e gonga mo woluɗa o. Wata a fenu, hay si tawi a heɓay nafoore e gonga mo woluɗa o. E fenande nde fenuɗa nden. Renoɗen e fenande, rentoɗen e fenande. Jama yo accu fenugol. Fenande nden ala nafoore. Fenande nden no haɗaka Alqur'an. Nokkeli hewɗi wattane yilay mum. Fenande nden kande haɗa ton fop. Hinde haɗa, hinde wi'a yo nde terte, jama o yo wakkilo terto. Jama o yo andu, neɗɗo on si tawi tun ko o fenowo, yo o andu o perdini hoore makko. O perdini hoore makko manan ko makko kun. O perdini hoore makko ndimu makko ngun. O perdini hoore makko gandal makko ngal. O perdini hoore makko ko o heɓata nafa ɗon. Musidɓe julɓe tedduɓe, fenande na solution. Fenande na pinal. Fenande na faamu. Fenande na ko moƴƴi. Jama o yo terto ko ko wiyete fenande. E musidɓe julɓe tedduɓe, ndaare hande no fewndorɗen. Ndaare hande no marché men fewndori. Ndaare hande no laamiɓe en fewndori. Ndaare hande no laamande. Nde ɗo fenande no hulɓini. Nde no créi masiboji ɗuɗuɗi. Hande si en ndaari ka galleji, en taway nde no waɗi masiboji. Si en ndaari ka golle, en taway nde no waɗi masiboji. Kala ka ndaaruɗen en taway masibo nde ɗo fenande hino hulɓini ha feƴƴiti. Wattane yila musidɓe julɓe tedduɓe. Haray non ko yen andu, Allahu subhanahu wa ta'ala o waɗiranaali en gurdan aduna fii wi'ugol ko si en feni tanƴini heɓugol solution moƴƴo, yo o terto fes. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, goɗɗo wi'ataake ko o julɗo moƴƴo si tawi ko o fenowo. O wi'ataake ko o moƴƴo si tawi ko o fenowo. O wi'ataake ko o moƴƴo si tawi ko o fenowo. O wi'ataake ko o nunɗuɗo si tawi ko o fenowo. O wi'ataake ko o hoolorteeɗo si tawi ko o fenowo. O wi'ataake yo o laamo si tawi ko o fenowo. O wi'ataake ko o imamujo weltoraɗo si tawi ko o fenowo. O wi'ataake ko o jooma galle kelɗuɗo si tawi ko o fenowo. O wi'ataake ko o njulaajo kelɗuɗo si tawi ko o fenoowo. O wi'ataako ko neɗɗo weltoraaɗo si tawi ko o fenoowo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, fenoowo on ko e bonɓe ɓen jeyaa. Fenoowo on ko e laawol jahannama o woni. Fenoowo on ko wonay ɗum sabu ɗum naadoya mo yiite jahannama. Jahannama non nge sifanaɗen fii mun ngen. Yo Allah on hattinan en ka sifa, hara o hattinaali en ka yi'oygol nge. Yo o dandu en bone magge. Ngee ɗoo jahannama we no hulɓini, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Kono no woodi ɗaytuɓe, no woodi faayuɓe, no woodi ɓe anndaa, no woodi ɓe faamaa. Wakkiliiɓe tawi si ɓe wallindinaama naatoygol siiretee e naatoygol jahannama, taway ko ƴettugol jahannama on ɓurani ɓe. Yo ɓe fenu ɗoo fii wata ɓe yahu siiretee, kono fii yo ɓe yahu jahannama hiɓe wakkili. Yo ɓe fenu no ɓe hendora kun goɗɗo hiɓe wakkili. Yo ɓe fenu no ɓe ñaamira kun goɗɗo hiɓe wakkili. Yo ɓe fenu no ɓe lorrira goɗɗo hiɓe wakkili. Yo ɓe fenu no ɓe janfora goɗɗo hiɓe wakkili. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata hulu siiretee, wakkiloɗaa jahannam. Ka tawi ɗon, si a naatii ka, ka yiite wonɗaa e daraade, a fuɗɗoto taw sumude tawa a siwaa naatude. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, karamokooɓe ɓen no laɓɓinani en. Naadoyteeɓe yiite ɓen ko ayyo fenoowo. Jento ɗum faamaa moƴƴa. Goɗɗo fokkintinte naadoyegol ka jahannam, hara hakkunde makko ko kilooji, kilooji meeter, hakkunde makko e jahannama o. Kono hara o sumii taw ko ƴi'e ɗen heddii. Fii non ko ƴi'e ɗen heddii, o alaa e maayude. Sika ka aduna gaa, si ko ƴi'e ɗen heddii, haray a maayiino, haray wonkii alaa. Kono si lummbaama ɗoo, iwaama ɗoo, hewtitoyaama too, ko honɗum wonaɗaa e wi'eede, "Laa yamuutu fiihaa wa laa yahyaa"? E musiɓɓe julɓe tedduɓe, wanaa mayde, wanaa ngurndan, kono ko honɗum? Ko lette. Lette e hoore lette, e luttineede e lette. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen haɗaa ko wi'etee kon fenaande. Fenaande nden no hulɓinii. Ebba ɗum no gollireede hannde. Ɗum no gollireede hannde. Hay ka wi'aaɓe no moƴƴi ɓe ngoyi. Hay ka wi'aaɓe ko joomiraaɓe teddungal, ko joomiraaɓe martaba, ko joomiraaɓe jawdi, ko joomiraaɓe laamu. Ɓee no gollirde ko ko wi'etee fenaande. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, reenoɗen e ɗum. Aayeeje Alqur'aan arɗe ɗen tun e fenaande hiɗe hulɓinii. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ndaare nde ɗoo deftere tosookere ka jogagol nde, mawnunde, mawnunde ka ma'ana, mawnunde, mawnunde ka nafoore, wi'eteende nden Akhdari. Hino winndii e mayre, "Wa yahrumu alayhi al-kadhib, wal ghiba, wan namima, wal kibru, wal ujubu, wal riya'u, wal sum'a, wal hasad, wal bughdu, wa ru'yatil fadl alal khayri, wal hamzu, wal lamzu, wal abas, wal sukhriya." Ɗum ɗoo fow ko boneeji, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Kono ndaaree oo ɗoo cernoojo kelɗuɗo, oo ɗoo cernoojo mawɗo, oo ɗoo cernoojo winndanɗo e ndee ɗoo deftere Akhdari, woɓɓe falja wi'a nde Lakhlariyu. Ko faljere, ko Akhdariyu nde wi'etee. Ndaaree boneeji lintaaɗi ɗoo ɗin. Ɗiɗo fuu ko boneeji, kono o fuɗɗori taw fenaande. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, e ko onon yo waɗayɓe janfa. Kara goɗɗo janforta hara o fenaali. Kara goɗɗo waɗirta affaire hannde hara o fenaali. E musidɓe julɓe tedduɓe, woɓɓe sifanime, ɓe wi'i nokku goo e nokku, goɗɗo goo yahuno ƴamugol sonnaajo, hewtaama ka juulirde. No e fii humugol dewgal ngal, wo isiraaɓe makko noddaa ɗon kisa wonɓe e okkitirde jiwo on. Musidɓe julɓe tedduɓe, o noddaa ɗon téléphone. O wi'i, "Fewndo ɗo miɗo nokkel kaari, miɗo regilande en ko ko halduɗen. Haray tigi tigi on, si mi gayni mi humpitete." Tawi non hiɓe ka juulirde, no areede humugol dewgal. Tawi fow no jenti, woɓɓe faami, woɓɓe faamaali. Kono isiraawo makko on kañum faami. O wi'i, "Miɗo landi konngol." Ɓe jonni mo, wonaa ɗo e humaneede dewgal si landike konngol o jonnete. Ɓay ko fii makko mooɓi ɗon jamaa on. O wi'i, "Ko ko mi waɗi frais e fii oo ɗoo sonnaajo fow, mi sanzi programme mun on jooni. Haray accee sanzen oo ɗoo programme, mi heɓaali isiraaɓe ɓay ko fenooɓe mi heɓi. Dewgal ɓiɗɗo maɓɓe kamɓe fenuɓe ɓen firtii ɗon. Ndaaree haa ka ɓe lorri oo ɗoo jiwo maɓɓe, ɓe sikkuno si ɓe fenii ɗon, haray ɓe waɗii nafoore. Ko woɓɓe sifanii men ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wo ko ɗon kadi goɗɗo goo wi'i, "Jonnee lan konngol, wo mi okkii ma jiwo an kaariijo. Ɓay mi anndii wanaa a yiɗuɗo fenaande, wanaa a fenoowo." Ɓen ɗon kadi, wo ɓe okki ɓe ɗon kisan, sifaniiɓe men ɓe wi'i, wo dewgal ngal, ngal bonaali ka humegol, ngal humanaa isiraawo mo fenataa on. Isiraawo fenoowo on hetti jiwo maɓɓe on, haray ɗum ɗoo ko en addu tun ɗoo lorraaji fenaande seeɗa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ayyo fenoowo, fenoowo ka téléphone. Kala ɓe fenuɗaa yeeso mum ɓen. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Fewndo ɗo miɗo nokkel kaari, hara na ɗo wonɗa. Fewndo ɗo miɗo ɗo, miɗo ɗo, miɗo ɗo. Hara na ɗo wonɗa. Ɓen nanuɓe hito maa ngon ɗon ɓen fop ɓe hutike ma. Teddungal e mon, yo onon yo fenooɓe ka telefonji. Ɓee ɗoo fow hutike on goy. Ɓee ɗoo fow konsidirta on goy. Ɓee ɗoo si no mari honno mo ɓe faalaa okkude jiwo, si hiɗon mari ɓe jaɓata. Si hiɓe mari jiwo hiɓe faalaa okkude on ɓe jaɓata. Ɓayru ɓe anndi tigi tigi on, on fenay. Wattana yilay ɗum en. Woɓɓe non sikkay ɗum ko pinal. Woɓɓe sikka ɗum ko moƴƴere. Woɓɓe sikka ɗum ko faamu. Ka neɗɗo woni fenoowo wo ko o bonɗo. Ka neɗɗo woni fenoowo wo ko o janfotooɗo. Ka neɗɗo woni fenoowo wo ko o lorroowo. Ka neɗɗo woni fenoowo wo o tampinay. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndee ɗoo deftere tosookere e yi'ii ko karamoko men en maaki ɗon, "Wa yahrumu alayhi al-kadhib." Hino harmi e makko fenaande. Wanaa kan ɓe tun karamoko en ɗoo ka Akhdariyu maaki ɗum. Maakuɓe ɗum ɓen no ɗuuɗi. Ɗum no ƴettaa ka Alqur'aan. Fenaande no hulɓinii. Wattana yila musiɓɓe julɓe tedduɓe. Terto, yo ɓe woɗɗito, yo ɓe accu. Ko ko wiyetee fenaande no hulɓinii. Neɗɗo on si tawii tun ko woni e wowlude kon ko goonga, hara himo naɓodoo, himo wasiɓa. Waawen anndude haa jooni, kaka radio Fotten Gollen Gine wonɗen, si leer men on yonii ka woowi ɗon, en waɗay ko woowi kon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala, o wi'i en ka Alqur'aan, ka Suuratu Nahal, ka aaya 105, "Innama yaftari al-kadhib, innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayatillah." E musiɓɓe julɓe tedduɓe, pellet, ko faggitotoo fenaande, ko fefindotoo fenaande, ko ɓen ɓe gomɗinaali aayeeje Allah ɗen. Yo Allahu on dande a taweede e ɗum. Yo Allahu on dandu en, en fow taweede e ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si goɗɗo gomɗina aayeeje ɗen, haray no hulɓinanii mo, wattane yila. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ko wiyetee fenaande, ɗum ɗo ko ko harmi. Honno waawen anndude ɓee ɗoo moƴƴuɓe feƴƴunooɓe ɓe fow maɓɓe. Ndaaren qissaaji maɓɓe ɗin, en yi'irtaa ɓe jikku fenaande. Ndaaren qissaaji maɓɓe ɗin, en yi'irtaa ɓe jikku janfa, en yi'irtaa ɓe jikku bonɗo, en yi'irtaa ɓe jikkuuji ɗi tawi, si tawii en ndaarii ɗi, hiɓe wondi e majji few. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen kadi wakkiloɗen wa en wa ɓe. Hannde non, hannde on wowlanay goɗɗo wata o fenu, o yeeto on no ɗuuɗi fenooɓe. E fii no ɗuuɗi fenooɓe, ko ɗum fenanta. Si hino ɗuuɗi nawnuɓe, a wakkiloto nawnugol. Si hino ɗuuɗi majjuɓe, a wakkiloto majja. Si hino ɗuuɗi bonnuɓe, a wakkiloto bonna. Ene, si saare Konaakiri nden fow ñaami haari, a ñaamaali haaruɗaa, a maayiday e heege. Ko ɗum waɗi, wata gooto jaɓu bonnirde fii bonnaama. Wata jaɓu ñemmbude e ñentinde bonɓe. Wata jaɓu ñemmbude e ñentinde bonki. Wata jaɓu ñemmbude e ñentinde fenaande. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen anndi e nguu ɗoo ngeygu me'en, oo ɗoo hadis mo wowɗen addude sowno woo sowno, wattane yila e makko. Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakanii en, "Kullu lahamin nabatat alal harami fannaaru awlaa bih." Kala ɓanndu ne'iraandu ko harmi, ko yiite ngen hanndi e mayru. Si tawii non a wonii fenoowo ka ɗaɓɓere ma'a, haray kara han ɗaɓɓere maa nden wonirta dagiinde. Kara han ɗaɓɓere maa nden wonirta moƴƴunde. Kara han ɗaɓɓere maa nden wonirta ko kelɗunde. Haray wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Tertoɗen ko wi'eten kon fenaande. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en kadi ka Suratul Isra, "Wala taqif ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, a julɗo on a wi'aama wata daro nokku ka tawi a alaa ganndal. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, sa wi'aama wata a daro, haray a wi'aama kadi wata a jooɗo. Ko ko sukaaɓe jooɗotoo ayna wure hun ataya. Gila bimbi haa ñalla. Gila ñalla haa hiira. Gila hiira haa weeta. Taw si ɓee no daɗude fenaande. Taw si ɓee no wattani yila e oo aaya. Wata a jooɗo, wata a daro, ko alanaama e mu'un gaɗe. Wowla fii marɓe. Wowla fii ko fewndii e ko fewndaaki. Jooɗo fena. Jooɗo tuma kala nde neɗɗo catii e ɗin, o wonay fenoowo. Nde neɗɗo woni ko o jooɗotooɗo e sugu ɗin kafeteriyaaji, e sugu ɗen tumbolndire, e jooɗagol nii tun, hara joɗɗinaali ɗum ɗon, sinaa jentagol haalaaji puyɓe. Ɗum kara han goɗɗo daɗirta fenaande, musidɓe julɓe tedduɓe. Si woni neɗɗo on ko honno ko haawiɗo hoore mum, ko wonɗo e mantaade, ko wonɗo e hollitaade, ko ɓuri kon o wonay fenoowo. Musidɓe julɓe tedduɓe, ndaaren oo ɗoo aaya. Fellitu ɗee ɗoo nanɗe ma, inna sam'a wal basara. Ɗee ɗoo nanɗe ma, ɗii ɗoo noppi ma. E musidɓe julɓe tedduɓe, a jonniraaka ɗii ɗoo noppi fii ya a jento fenaande, an kadi feƴƴinaande, an kadi wowlaande. Wowlugol non fenaande e waɗugol kadi ndee ɗoo fenaande, jama on yo watta yila. No woodi wonɓe e fenude ka Facebook ga. No woodi wonɓe e fenude ka Messenger. No woodi wonɓe e fenude ka réseaux sociaux ji. Ɗum non ko façon e fenaande. Musidɓe julɓe tedduɓe, kala ko publiyanaɗaa, tefu taw anndaa ɗum si ko goonga, si an kadi publiya ɗum. Si tawii kadi ko ko haani publiyeede, ɓayru no woodi piiji goo hara ko ɗi goonga tigiri, kono haanaaka ɗi publiye. Kala ko addata bone, kala ko addata problème, kala ko addata lorra, accu ka ɗum hewti ka maa ɗon, an kadi wata a hewtin problèmeji e lorraaji nokku goo. Wattane yila. Musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen ka radio Fotten Gollen Guinée, immorde Carrefour Constantin. Haray ko tooli mooɗon e ɗenngal musiɗɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service. Ko tooli mooɗon ka Bañan Technology Service, fii en wallindir no janngiren, e no faamiren, e no gollitiren. Ko teddungal e mooɗon, mo kala e mooɗon haray meɗen marani mo duɗal makko ngal ber makko ka o woni ɗon. Ko teddungal e mooɗon, on noddoyey lan e numéroji ɗi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, woɗɗitoɗen ko ko wiyetee fenaande. Haray partasugol ko duwaaka partasude, ɗum kadi ko jeyaa ɗum e wallitagol bone. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray fellitu ɗii ɗoo noppi ma, e ɗee ɗoo gite ma, e ndee ɗoo ɓernde ma, e ɗee ɗoo haqqille ma, anndu ɗum ɗoo fow ko ko lannditoytee janngo, wowla ko feƴƴini kon. Ko hunnduko ma wowloyay ɗee penaale ɗe wonɗaa e fende. O baddi ko jokkuɗaa. Ndaare karamoko ɓen ka Akhdariyu, o hawtindiri ɗoo boneeji ɗuuɗuɗi. Ɗum ɗoo ko noppi e ɓernde e gite gollata ɗum ɗoo fow. Ko ɗum waɗi Akhdari on deftere nden, ɓe fanɗinde ka jogagol nde, kono ɓe fanɗinaali nde ka nafoore. Ɓe fanɗinaali nde ka moƴƴereeji ko woni kon e mayre. Kala jannguɗo nde faami gollitiri, haray o wonii moƴƴo, haray o wonii walloowo, haray o wonii nafoowo, musidɓe julɓe tedduɓe. Ndaare ko o yewti ko. O wi'i en no harmi e julɗo on ko wi'etee kon fenaande e ko wi'etee kon ñoore. E waɗino ɗo darsu spécial fii ñoore. Hannde ɗum no metti tuubande woɓɓe ko wi'etee kon ñoore. O yi'ay tuubuɓe e zina, yi'on tuubuɓe e fenaande, yi'on tuubuɓe e yarugol beere, yi'on tuubuɓe e waɗugol boneeji, kono yi'ugol tuubuɗo e ñoore, haa oɗo no metti yi'ude. Na fii non alaa goy, mi innaali alaa. No woodi hannde ka me'en ɗo ɓe mi anndi ɓe ño'ataa goɗɗo ko few. Ɓe no woodi goy few. Sa fuɗɗike kadi ño'ude takko maɓɓe, ɓe pottoto ma few. Ɗum kadi wattane yila. Ɗum kadi ko bone e hoore bone. Ño'owo on o memminay ñoore nden. Kono ko tawaaɗo on ɓurata ño'ude oya. Woɓɓe goo fuɗɗoto tun. Hee, a anndaa on. An ko ɗum annduɗaa. An ko ɗum heɓuɗaa e makko. Min si a anndu ko on waɗi lan. Min si a anndu ko o waɗi lan. Ko o waɗu ma o, ko waɗu ma. Si a muññinake ko waɗaɗaa kon, hara a wirtaali mo, a hersinaali mo, ko ɗum ɓuru ma moƴƴande. Accaa ɗon, heɓaa moƴƴere ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko fotten gollen wonɗen, a fottoyay e ɗen golle ma moƴƴe ɗon, tawata hara hino moƴƴan ma, musiɗɗo julɗo tedduɗo. Woni a bonna, woni a lorra, woni a sonja, ƴettu muñal. Si a muññike, a fottoyay e ɗen golle ma moƴƴe ɗon. Ko ɗum ɓuri ma moƴƴande, edii a ño'ude o bonnuɗo ma. Haray, wattane yilay ɗum. Ko ko wiyetee ñoore no hulɓini haa feƴƴiti. Ɗen anndi hadiisaaji arɗi e ɗum ɗi. Hiɗen anndi haa ka ɗum harmi haɗa ɗon. Wattane yila rentoɗen e ɗum, tertoɗen ño'ugol. Si ɗum feƴƴi waddindirgol, hannde non waddindirgol, ɗii ɗoo telefonji me'en, woɓɓe ɓen telefonji maɓɓe ɗin, a sikkay ko ɗum ɗi moƴƴinirana. Ko fii badditu. A yi'ay goɗɗo no noddi Messenger, maa no noddi Telegram, maa no noddi WhatsApp, 1 heure de temps, 2 heures de temps, himo yewtude ñoore e baddi. On o fottidata e ɓeyngu makko. A anndaa ko ɓeyngu ma waɗi kon. A anndaa no o woniri non. A anndaa no o woniri non. A anndaa ko o woni e waɗde kaari en e kaari en kon. An kan a ndaarataa ko ko wonɗaa e waɗude, woɗɗitoɗaa e ɗum. Ka an kan a alaa ella. No tawa e bulawuyaagal e komoyaagal ngal woɓɓe fewndini ronkugol yi'ugol lojol ka yitere mum. Yi'a ka radio Fotten Golle Gine, haray Lansana Busiriwu Konte no woni ka direction ka radio Fotten Golle Gine, haray ɓe jonnay on jooni maakuuji ɗin, fii e maakodu, fii e nanondir, haray hiɗe wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, haray hiɗo waawi noddude 657 62 62 e 664 87 49 58. Hay onon wonɓe ɓen ka laawol kisal, wonɓe ɓen extérieur, hiɗo waawi noddude hay koto Mouhammad Aliou, si ɓe noddii ɗo jooni e recevay ɓe, haray on fof mooɗon hiɗo weltana, hiɗon jarna, haray meɗe wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon ka radio Fotten Golle Gine. En weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala, en juuli e jam yontere hannde, haray hiɗo wondi ɗo ka radio Fotten Gollen ɗo e Oustaz Ablaye Bruxelles, haray ko teddungal e mon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? E Alhaji en mawɓe ɓen, Ceerno en, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama, ko tooli mooɗon? Alhamdulillah, hiɗon e jam? Alhamdulillah, min juuli e jam, onon le? Kori juulaama e jam, onon kadi ton? Amin, amin, amin. En weltanike Allahu subhanahu wa ta'ala. Naam, Oustaz Mahfouz Ba, ɓe salmina on, on fow. Naam, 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 naam. Inchallah. Ko ɗum woni e lorrude Alhaji en. Naam, nde fenaande no lorrude. Naam, ko non woniri. Pellet ko lorra e lorra. Pellet. No maapini. Pellet. Pellet ɗum. Naam. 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 Ko non woniri. Pellet. Pellet ɗum. Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Pellet. Pellet. Pellet ɗum. Naam. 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 Yo Allah hokkor en. Naam. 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 Pellet. Naam. Naam. Pellet. On jaaraama, albarka. On jaaraama. Naam. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray en weltanike ɓee ɗoo. En weltike, en weltike, en weltike, en nanii ko ɓe maaki kon. Ñaawoowo duwaaka wonde fenoowo. Laamiiɗo duwaaka wonde fenoowo. Walloowo duwaaka wonde fenoowo. O fenaande kan ko duwaa ɗum terteede. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, naalaa toon Cheikh, hiɗon e jam? Naam, naam, ko homɓe wonɓe on to? Haray ɓee ɗoo ɓe seenike, kono ɓe sentike, haray ɗe wiya ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, hiɓe waawi kañum kadi artude ko radio Fotten Gollen Guinée. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam. Naam, naam, ko homɓe? Ah, naam, naam, naam. Jam to ngiɗon e jam? Ah, ko tooli mooɗon, naam. Naam, naam, naam. Naam. Amin, amin, amin. Pellet. Pellet ɗum. Pellet. Ala ɗo en toroto en fof, toroɗen Allah, yo Allah laamɗo ɓurɗo en, ɗum en ɗum. Amin, amin, amin. Awa, jooni hara ko ɗum ɗon. On jaaraama fota, men weltanike on moƴƴa, yo Allahu on accin fenaande nden ka leydi men e ka leyɗe julɓe ɓen fow, e kala ka musiɗɗo men woniri, yo Allahu on woɗɗintin mo ko wiyetee kon fenaande, accina mo few. Men weltanike on, men jarni on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko tooli mooɗon. Haray wi'uɗen ko tooli mooɗon ka radio Fotten Gollen Guinée, ko 657 102 102 e 664 87 49 58. Ko tooli mooɗon ka radio Fotten Gollen Guinée. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Ko Amadou Wuri woni on noddude gila Dabondi. Ah, naam, Cheikh, ko tooli mooɗon. E, haray mi weltanike on o darsu mooɗon ɗo. Naam. Ko darsu moodi ɓurɗo timmirde, ɓurɗo hittude e jamaa Lagine on fewndo ɗo, parce que yewtere nde wonɗo yewde ɗon nden fii fenaande nden no lorri leydi men ndin haa feƴƴi. Allahu akbar. Kono wallahi min ko ɓuri mi maapinde e fii nden toɓɓere ko tawde fayda hannde ko yimɓe inna ɓen ko mokobaaɓe maa ɗum ko jannguɓe ɓen ka leydi men ɗo ɓuri. Naam. Min nata ɓuri rondaade ɗum ɗon kono tawa e ko rondi ɗum ɗon kon fii intérêt hoy muɗum ko anndanɗaa hoore mum ko intérêt aduna yan koy koy nafataaɓe, koy nafataaɓe. Pellet ɗum yejjita lorra mum on. Naam. Allo. Naam, meɗen jenti on maake. Naam, donc haray min hila weltori haa sago an nden toɓɓere vraiment nde yaññete hay ka kutubaaji nde yewte fii muɗum moƴƴa moƴƴa, parce que no ɓuri. Inchallah. No tawa e ɓuri ɓe amen ɗuuɗude menen ɓe tawata ɓen jannga e ndi leydi no anndi fayda ko ɓuri hulɓinaade kon e leydi ko zina, yargol beere e waɗugol sugu ɗin piiji. Naam. E kala yaroowo beere on ko hoore makko woni yarande, ka o yahay woni o yara o yalta. Donc wonɗo kadi waɗde zina on kadi yawde suuɗoy o waɗana hoore muɗum, kono fenaande nden fayda nde layude nde lorra leydi ndin fof e mum. Pelleti ɗum. Donc haray miɗo weltani on, haray no woodi toɓɓe ɗiɗi kam mi faala lanndaade on ka affaire ñoore ɗa. Naam. Haray toɓɓere arande len mi lanndoto on, mi nanay woɓɓe no inna wondema wo ño'ugol goɗɗo wo si suusay wo yewtude won kon ko woli yeeso makko. Naam. O kamɓe ɓe tañƴinaaki, haray ɗum ɗon ko ñoore, haray ɗum ɗon ko no woniri ɓe ka wana Wana no woniri few. Suusay, ko repetude sekke yeeso on tigi, hiɗa waawi wowlude ɓaawo on tigi. Ɗum fof ko problème ji ɗiɗi woni ɗon. Ah, jooni abbe asmi acce min munno ɗon ɗo, mi waɗa toɓɓere ɗimmere nde mi heɗito on réponse on ka radio. Ala maake, naam. Donc a toɓɓere ɗimmere ko e seke ño'ayɓe woɓɓe inna ɓay hara on tigi no wondi e muɗum kamɓe, donc haray ɓe wowlay ɗon kadi haray woɓɓe tan ñini, donc o waray ɗum ɗon kadi wona fenaande, ɓay haray on tigi no wondi e muɗum ko sabu ɗum ɗon ɓe wowli. Naam. Donc haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray min toliki Allah, yo Allah waɗan on ɗe golle ɗe jokku noon ɗo joddi aljanna. Donc ɓurta yanñande en ɗum ɗo e leydi men ndin fii accugol fenaande e leydi ndi. Yo Allah newnan en ɗum. On jaarama fota. Min weltanike on moƴƴa. Yo Allah on yoɓon ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, e weltanike ɓee ɗoo musidɓe men ka haɗugol en ko ko wiyetee fenaande e ko ko wiyetee ñoore. Fii hiɗa waawi fillitaade yeeso on tigi, ɗum waawataa bonnude ko ño'uɗaa kon. Ko ko ño'uɗaa mo ɗaa, bakkaatu mum on no winndii, no habbi ma. Si a fillitoyke kadi yeeso makko, ɗon kadi ko bakkaatu goo. Ɗon ko problème ji ɗiɗi woni ɗon. Wanaa ɗum ɗon wiyetee, wanaa ñoore. Jamaa on no anndi ko wiyetee ko ñoore. E waɗino ɗo mawduuji. Si ɗen faalaa en artitoya kadi e mum, waɗen mawduuji fii ñoore. Haray ɗum hino laaɓi, no laɓɓinaa, moƴƴa, jamaa on yo yilto ka defte. Haray hannde defte ɗen no woodi, yo ɓe yahu ka Banyan Technology Service, ɗon faalaa mi jonna en muhadara hara ko fii ñoore tun. Ɗum haray no laaɓi pos. On faami, ɗum haray karamokooɓe men ɓen wano docteur en, Oustaz Alsayni en, Oustaz Abdoulaye Kala en, Oustaz Mouhammad Salih en, karamokooɓe ɓe buy maɓɓe Alhaji Bakar Ndiare en no laɓɓini fii ɗum. Ɗum no laaɓi, no winndi, no waali. Haray e karamokooɓe men goo kadi ɓe mi waawataa lintude ɗo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en nani ko ɓee ɗoo maaki kon. Fii hiɗa waawi fillitoyaade yeeso on tigi wanaa ñoore, ɗum ko ñoore. Fillitagol ngol kadi yeeso makko, ɗum kadi ko problème goo. Ɗum ko problème ji ɗiɗi fawondirɗi. En faami, haray ɗum ko en watta yila ɗum honno reenoɗen, rentoɗen e ɗum. Wi'ugol kañum kadi fii on tigi on himo wondi e mum, ko maa tun wowlaa bone makko on, yo Allah dande hara o aldaa e mum. Si o aldaa e mum, si wowluɗaa, ɗon haray tigi tigi on a tooñu mo. Haray a fenii e makko, a tooñii mo, a ño'ii mo kadi. Haray ɗon ko problème ji buy fawondiri ɗon. Haray tigi tigi on, ɗum ɗo fow ko tertagol acca ko wiyetee ko ñoore, jamaa on yo terto ɗum. Ɗum alaa nafoore, wattane yila e mum, ko lorra e sonja e tampere tun ɗum mari. Ñooreeji ɗin no kereyde problème ji ɗi tawata haray ɗi metti daɗude. Wattane yila, musidɓe julɓe tedduɓe. Si goɗɗo jooni no arde ka me'en ka tooli ɗen, ɗen tooli ɗo e nokku, hiɗen waɗde yewtere ma, hiɗen tooli e juulirde. Si goɗɗo ño'ii ɗon jooni, goɗɗo ado on tigi hewtude ɗon, oya aray ɗon o sikka himo teddi. Kono hara o tedda fes. Ka, hiɗen anndi ɗum. O aroyay ɗon himo moosana julɓe ɓen ɓay ɗum no yamira, himo salmina julɓe ɓen ɓay no yamira, o salmina, o jooɗo, hara innde makko no gayna wowleede jooni, moodi haray no hersini ha. Haray no wawi wasi o wattaaki conci ka. On no ñoore nden no mari problème ji moolanaaɗi, tertoɗen ñoore. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Ko monsieur Bari wonɗo Matam. Naam, ko tooli mooɗon, meɗen jenti on. Seeɗa ko maako noon kon. Naam. E ka dambugal amen ɗo. Naam. E Dikkingal. Naam. Hari goɗɗo no jooɗi ɗon. Naam. On ƴaka himo ñawlino goɗɗo goo. Naam. On ari haa fewndo ɗon, ɓay yi'i mo. Naam. Noddi mo. Naam. O inni, "E, ko honno yiidirten?" Naam. On tigi inni, "Min miɗo Zérékoré." Naam. Donc, woyɗa Zérékoré. Ko awa jooni sa arti e beeyiɗe nani. Naam. Oya inni awa. O ɗannini téléphone makko on. O ari haa o tawi mo jooɗi. E moodi. O ari o inni, "E, ko Zérékoré ni?" Naam. Oya uggini. Allahu akbar. Donc, mbiɗo inni awa ko ɗum ɗo moƴƴa. E hino ñamaande, e hino fenaande. Ko hiɗa waawi wiide a heɓaali taw. Naam. Kono ɓuri fenugol ngol. Few, fenataake. Menen si men alaan ɗon nde ñande. Naam. Ha, goɗɗum waɗayno. Pellet. Kono menen en heƴi hakkunde maɓɓe. On jaaraama, o moƴƴini, yo Allah hokku on baraaji ɗi. Ko seede fenaande. Naam. Ko maa ko ɗon kon fenaande moƴƴa. Few. Ta gooto maɗɗo fenaande. Few. Goonga no wayi, o no wayi. Hay so tawi ko o piyete ma waɗi masiibo. Few. O joggo ɗum ɗon. Few. Fenaande acca ɗon. Few. Donc, neñande o herti ɗon fof. Jooni hay yiwɗo mo, o yiwɗo mo haray hooltaako. Onon ɗon on halfinay mo hannde kadi? On ñawlay mo hannde kadi? Ñawlta. Donc, ko noon ɓe jeydi ɗon nden ñande, mene mi heƴa haɗuɗo men jooni. Yo muñño jooni, ɓe watti ñalaande goo. Naam. O tampini hoore makko. Ko noon woniri. Voilà, donc jooni haray ko seede ko makko ɗon kon. Naam. Yo goɗɗo reeno fenaande. Few. E piiji boneeji ɗum fof ɗe ɗa. No woniri. Donc, jooni haray macce hakke. On jaaraama. Seede ko yoɓɓe ko ɗum manni. On jaaraama, mi weltanike on fota. Hay musidɓe ɓen kadi, ka hiɗon jenta ɗo haa ka yaasi, ka laawol kisal ka Facebook ɗon jenta. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, musidɓe julɓe tedduɓe, on nani ko ɓee ɗo musidɓe men maaki kon. Haray en ɓeydi humpitaade fii lorra nde ɗo fenaande. Ndaare ko ko feƴƴi ɗon. Haray tigi tigi on no hulɓini, no yurmi. Ɓen ɗon fof hutike mo. Ɓen ɗon fof hutike mo. Haray tigi tigi on ɗi telefonji, ɗi waɗiraaka fii yo fene, ɗi waɗiraaka fii yo janfe, ɗi waɗiraaka fii yo lorre. Haray tigi tigi on hewtii ka wonɗen e waynondirde. Haray miɗo anndintina ko mi anndintinnoo kon, ko teddungal e mooɗon ka radio Fotten Gollen Gine. Yontere hannde hiɗen marɗo karamokooɓe me'en tedduɓe, Oustaz Ablaye Bruxelles. Hiɗo, so on naati ka laawol kisal, on naati ka Facebook, hannde en alaa ka réseaux sociaux ton marirɓe programmeji wa maɓɓe, siiviraaɓe wa maɓɓe. Haray naate tun, kono o yi'ay no winndi ɗon Oustaz Abdallah, haray tigi tigi on ko ɓee ɗoo woni ko aroynayta en ka radio Fotten Gollen ɗoo, inchallah. Haray non kadi men anndintina on, hiɓe udditude duɗal ka maɓɓe Fuuta Jaloo fewndo ɗoo. Haray tigi tigi on ko janngo duɗal ngal udditete, kala faalaaɗo yahude, so a yahii tigi tigi on a waaway hewtude e nokkuure nden. Haray ko Hansangere ɓe woni, haray ka wiyetee ɗon Saare, haray ɗum ko e nder Aafiya on, e nder Labe on, haray no weli hewtude haa. So a yahii Baañan ko ɗo wonɗaa e yaarude ka senngo nano, yaha Taka, iwa Taka yaha Saare, haray ko teddungal e mooɗon, haray ko min musiɗɗo mon on Mouhamadou Julde Diallo, jibinande Baañan Labe, anndiraaɗo on Baañan Technology Service, ka 664 33 06 56 e 628 08 87 07. Ko tooli mooɗon ka radio Laawol Kisal. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Haray miɗo wiya on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Haray tigi tigi on. Haray. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray o weltanaama, on jarnaama fota. Haray ko tooli mooɗon, alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde kadi mawdu on, on seenike on buy. Mi weltanike on, on fow mooɗon, min du'anike on, min jarni on. Haray ko tooli mooɗon, haray dey ko teddungal e mooɗon. Haray onon musiɓɓe wonɓe ɓen Konakiri ɗo, haray tigi tigi on, meɗen wiya on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Haray yontere aray nenen ɗo gila e tenen, haray hiɗe wondi ɗo e karamokooɓe meɗen, Oustaz Ablaye Bruxelles. Haray hiɓe Konakiri ɗo, inchallah, tenen, talaata, alkamisa e juma. Haray hiɓe ɗo, haray inchallahu juma aritoyoore ɗo, haray ɓe julnanay en Madina ka juulirde nokku goono ɗon, en ɓeyday humpondirde inchallah. Ɗulle kaka juulirde ka Oustaz Mahfouz Ba. Ka Oustaz Mahfouz Ba julnata ɗon Centre Sine, haray Oustaz Abdoullahi ko ɗon ɓe julnoyta e juma aritoyoore, hara na nde wonde arde ɗo. Fewndo ɗon, hiɓe mari programme janngo udditugol duɗal ka maɓɓe, duɗal ngal non tigi tigi on ko wonangal e udditeede janngo. Inchallah, ɗum ko e nder saare, e nder Hansangere, e nder Labe on, ɗum ko Aafiya. Kala faalaaɗo yahude wonande wontirɓe ton ɓen, si on tigi arii haa Ngeriyaaɓe, haray mo iwri Konakiri e misal, maa si ko iwoowo ɗo tawoyee janngo, himo waawi iwde ɗo, O yaha haa Aafiya Ngeriyaaɓe. O selira ka junngo makko nano. O yaha haa o hewta Baañan. Baañan no wontirani mo ka ñaamo. O selira ka junngo makko kañum kadi nano. O yaha ka wiyetee ɗon Taka. So o hewtii Taka, o jokka honno o rewra saare nden ka junngo makko ñaamo, o yaara ɗon ko direct yawgal haa saare. Haray ko ɗon ɓe udditani en duɗal. Haray non ko tooli mooɗon wonande waɗayɓe internal, wonande waɗayɓe internal, ma wonayɓe waɗayɓe fayɓe ɓe yo ar jannga hoota. Haray ɗum ɗo fow hino newna, hino newi e duɗal ngal. Ko duɗal kelɗungal, o yi'i duɗal ngal, ko ngal yaltina kon ka laawol kisal. Haray ko teddungal e mon, ko tooli mooɗon, meɗen wi'a on, ko tooli mooɗon e naɓugol fayɓe mon ɓen e ngal ɗon duɗal. Haray inchallahu men jonnoyay on numéroji fii humpitagol fii mum. Kono ɗo e ɗum taho, eɗo waawi noddude numéroji an ɗin, 664 33 06 56 e 628 08 87 07. Haray numéro an Ariba on, ɗum ko 664 33 06 56. Ko o ɗo woni ka réseaux sociaux, ko o woni ka WhatsApp, ko o woni ka Facebook, ko o woni e réseaux sociaux ji ɗin fow. Haray hiɗo woni invitaaɓe. Haray tigi tigi on, on invitaama e ngal ɗo duɗal. Haray ko tooli mooɗon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en torondiri, en jeejindiri, wakkiloɗen waɗugol sugu ɗum ɗo. Oustaz Ablaye, kamɓe ɓe holli en ɗo exemple moolanaaɗo. Darnugol wano sugu on ɗon markaz yahe are, markaz moolanaaɗo, markaz njano ka galle maɓɓe. Ɗum ɗo hino moƴƴani en. Enen kadi waawen wakkilaade waɗen sugu ɗum ɗo ka meɗen. Hino laba, ma waɗen sugu ɗum ɗo ka ɓiɓɓe julɓe ɓen jannga. Alaa ko moƴƴiri ko wallitagol ɓee ɗo ɓiɓɓe, ɓe jannga kaa ɗo diina, ɓe faama kaa ɗo diina, ɓe gollitira kaa ɗo diina, ɓe wakkilo, ɓe wona kelɗuɓe. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray tigi tigi on, ko ɗo wonɗen e hattude. Meɗen weltani on, meɗen du'ani on, on fow mooɗon, men weltanike on, men du'anike on, men jarni on. Haray meɗen mbiya on, assalamu aleykum wa rahmatullah.